To akumeɗen bandiraɓe emi silmina dow moɗon bandiraɓe fulɓe e bandiraɓe leƴƴi koriɗi fuu. Emi silmina dow moɗon, emi yelana on jam e hayru e yettore mawnde. To min on bi'eteɗo Saale. To miɗo volwa dow haala no mi tuubiri mi tokkiri annabi Isa. Ndenno ko ƴaɓɓi miɗo janga Qur'ani, miɗo juula, miɗo suuma, miɗo waɗa ko ɗumejum. To ha mi woni bigere nde mi woni wala Kirista en ko wala yimɓe tokkuɓe annabi Isa ko gooto. To amma min mi yetti Jawmirawo, mi yetti Allah nder ko ɗume ko goɗɗo waɗata ha ngedam mum ɗum Allah on ɗo waɗa. Bana ɗum yecci e nder defte daga yende neɗɗo ɗo nder reedu dada muɗum waɗi ñalɗe 40 yende mai Allah windata ko ɗumejum fuu timmina ko waɗata nder ngedam mum fuu. To mi waɗi bana joni bana duuɓi 23 komi tokki annabi Isa yaaki 4. To dalila tokkuki annabi Isa na ɓe waajiyam ha coci, na bo ha taro goɗɗum moftorde wonde, na bo ha nder pastojo goɗɗo fuu wala. Ha nder Qur'ani deftere Allah mawnde seninde, ha nder maare on mi tawi habaruji annabi Isa ruhullahi. Nden bo mi nani belɗum maaji, mi tokki, mi jaɓi bo, mi nuɗɗini bo. Ngam man bo miɗo toro bo Jawmirawo barkiɗina en fuu ko en waɗata nder julɓe e Kirista en fuu, vallita ko moyjo fuu. To miɗo mi jangi tafsiru nder Qur'ani, tafsiru feere feere, Jalalaini, tafsiruji de feere feere dow haala fasaraji. Nden go'o kalimaji ko arti komi arti numugo dow maaji dow haala inɗe annabo en 4. Mi tawi Musa kalamullahi, mi tawi Ibrahima halilullahi, mi tawi Muhammadu rasulullahi, mi tawi Isa ruhullahi. Nden mi numi dow kalamullahi wolde Jawmirawo, bana Musa kalamullahi e wolwidi be Allah. To en jiiɗo o nani ko Allah wi'i, nden bo o yecci bo ko Allah wi'i. Muhammadu bo rasulullahi, kanko o nani ko Allah wi'i, Allah lelimo, o wari nder duniyaru, o waddi Islam, o waddi sarɗiji feere feere. Nden Ibrahima bo en nani halilullahi, kanko bo ɗum giɗo Allah on, wato sobajo Allah. Ha mo Allah ɗo manta mo, kanko woni sobajo maako. Nden mi tawi ruhullahi, Isa ruhullahi. To se mi numi dow haala mai, mi numi to min to mi wala yonki kam ɗume mi wawata waɗugo? Mi tawi wala. Mi lori mi numi ha leɗɗe, ko leggal to a awi ngal nden ngal fuɗi ngal wati ngal wala yonki, ko ngal wawata nafugo? Mi tawi wala. Mi tawi kala dabbaji firoji dow e les fuu ɗum hunde marnde yonki en. To ɓe mbima hunde marnde yonki ni to nde dimbay, ko nde yahay, ko nde volway. To nden mi numi to Isa ruhullahi, kanko samma ɗum mantiri bo ɗum yonki Jawmirawo on. Kai se mi nani belɗum, mi nani sha'awa mi tokka mo, ngam kanko on woni yonki Jawmirawo kam. To nda yonki ɗon ɗo kana wala hunde feere. To ɗo go'o ko hokkiyam numo ngam tokkugo annabi Isa. Mi lori mi tokkiti fay nder ayaje nder Qur'anu fay mi tawi misali ayaje ɗon feere feere nder Qur'ani, amma wodi aya feere mi jangay, ko moyjo fuu to yiɗi yaha linya laara, yaha ƴama bo nder suratil Ali Imrana aya 45 ko aya 45. Aya mai Jawmirawo wi'i: iz qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu
masihu isa ibnu maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabina. To mi laari ayare nden mi tawi to de kanko on woni waziri fi dunya ko wajihan fi dunya wal akhirati ka ay to haala mawka on. Sei mi numti ko tarihi nder islam ɓe ɗo ekkitina ɓe ɗo yecca ngam annabi isa kanko on wartata hare irde duniya ko ragare duniyaru timmode duniya warta be mahadi, wato mahadi ɗum gonga, kanko bo warta kanko annabi isa wara o lamana duniyaru yake mai duniyaru velan. Wato ha ɓe wi mboodi fijida be ɓingel fowru fijida be mbaalu ko mbaala ko mbe'a, to en yi en ɗam jippa nder duniyaru wakkati mai, en ɗam je meeɗayno nden bo je metata ha duniyaru. To ɗo ɗiɗi mai mi tabitini kai o kam ɗum goɗɗo je mi yiɗi min tokka o laata o ardiɗo am kanjum waɗi. To sei mi nasti ƴamugo modiɓɓe feere feere mo mi ƴami fu wiyam to mi ƴami irin ƴamol ngol mi warta kefeero. Sei ɗum haɓɓiniyam yonki kap, noy Allah waɗa hunde nden to a ƴami bo a warta kefeero. Haala ɗo satinimo mai haɓɓiyam sosai. To sei mi ƴama o, to o yecciyam nonnon mi acca mi dilla bana lewru mi yaha mi ƴama goɗɗo bo fahinta, goɗɗo bo wiyam fayi ɗum dew nonon jotta ka goɗɗo kama wiyam mi wartima ƴamɗe am ɗo ma mi hefniti, ngam ko waɗi mi ƴamata dew haala annabi isa ruhullahi nden bo fahinta dew haala kanko woni ardiɗo. To non mi fasitay mi ɓernay ɓe kuɗam ɓe mbiyam mi warti kefeero funi min kaɗo wannam ni ngam mi yiɗi mi faama. To ha mi yahi ha modibbojo goɗɗo so wiyam gonga no woni ɗo lallay annabi isa kanko woni ruhullahi kanko woni ardiɗo, amma min kulay. To an bo to a hulata lutti hama, amma ta biya min mi yeccima, min kam mi yeccima gonga, amma ta biya min on yeccima. Daga nden sei mbi to mi hoti sei mi yecci derɗiraɓe am min fa miɗon no mari julirde mi mahi be jungo am, mi wiɓe to hande mi tokki annabi isa ngam mai Allah valla on, mi sahi on julirde ngam ma mi wiyatako bo mi vallata on, to mi heɓi seede mi vallay on nyiɓugo, mi vallay on ko ɗume ha dow maare, hatta ha defte qur'anu fu mi sodinay on, mi waddinay on, ngam dina ɗum dina Allah on, na ɗum dina neɗɗo. To a reway ɗo a reway ngam Allah on, na a rewanay ngam neɗɗo, na a honinay Allah wawi honugo be hoore muɗum. To kanjum mi wiɓe to Allah wawi honugo, ta on tamma islama on honinay Allah konu ba, yake konu wakkati mai sali, amma jonta Allah wodi bawɗe honugo be hoore mum, ngam man ɗo min mi vallay on tan. To sei ɓe ɓerni. To ha fahinta ko ɓuriyam sembiɗingo ha nder tokkuki kuje tati mi limti, nayi mai aya feere ɗon kanjum ma fi suratil maryam, ha nder suratil maryam to en laari aya 33 yahugo 34 ko 33 yaki 34. Golde jawmirawo wi wa salamun ala yawmil wulida wa yawmul yamutu wa yawmil ub'asu hayyan zalika isa ibn maryama qala haqqul ladhi fihi yamtaruna. To en lara aya mai ɗo nder suratul maryam, to en laari suratul maryam aya 33 yago 34 en tawai haala mai, ngam mi yiɗi en linya daga nder qur'ani nden en tabbitina to gonga Allah wolwi haala habaru annabi isa nder qur'ani. To nden fahin min hota ha wakkati nde mi yecci ɓe habaru mi tokki annabi isa ɓe wi mi warti kefeero. To ɓe hawti modiɓɓe bana ko waɗata modiɓɓe 4 mawɓe andaɓe ha gariyel man,
nden himɓe feere feere bo hawti min kawti min jooɗi daga jamdi 9. to ko ɓe arti am wiigo ni modibbojo mawɗo limanjo ardiɗo kanko on arti am ƴownugo. saale mi noti o wi a warti kefeero. mi jooɗi shuru mi wolwayi. nde tati o wiyam to ɓe kuɗi se ɓe ƴamiyam to ko woni hujja am mi yeccaɓe. mi wi to min mi wala hujja amma ƴamɓe tan mi ƴamay. ko mi ƴami ɓe arande ni mi wiɓe to annabi isa ka o kefeero on na. mi yiɗi mi nana to o kefeero on ma mi acca tokkugo mo. ɓe wi'a ɗum annabojo Allah on. to ɗum annabojo Allah on na o kefeero nden min bo to mi tokki mo mi warta kefeero kanon ka meeɗi wonugo. goɗɗo ɗum annabojo laɓɗo mo jawmirawo yerdi on nden a tokki mo an nden a warta kefeero meeɗay. nden ɓe wi'e to kanko o annabojo Allah amma det maako saali. to mi anda min mi janngay hunde kirki amma to ɓeɗo wi'a de det maako saali kam ɗume waɗi ɓe wi o wartay ragare duniyaaru. to o warti wakkati hidde o warta dajjal ɓillay laamana e duniyaaru ɓilla ɓiɓɓe adama hiɓɓa ɗum bi'a sey himɓe rewa nga nden himɓe sala nuɗɗinɓe to sali rewugo dajjal nanga annabi haliru seeka mo be si ɗiɗi senda immina mo lora ƴama mo a nuɗɗiniyam min on Allah na o wi'a mi nuɗɗinayma o lora o nanga mo fahinta o wi'a o seeka mo ɗiɗaɓre. to se annabi isa jippa e be hayre daga nder aljanna o jippa e o wara o arda himɓe o juula subaka. nden to o juuli subaka to o vurti dajjal yi'a mo waɗa ka doggugo nden o fiɗa dajjal be hayre nde o warde o daga nder aljanna nden o laamana duniyaaru. to o wardan be mahadi wakkati man o wara o itta himɓe je mari wannaare ko himɓe je yiɗa Allah je tokkanta Allah fuu o laamana duniyaaru. nden wakkati may ɓe wi on wi wakkati may ɓingel fijida e be mboodi, fowru fijida e be baali, nden dawaɗi fijida e be pucci be bamɗe be na'i fuu hakke velugo jamanuru be nuɗɗinki be yidde nder jamanuru on hewti non ha laamu maako. to no waɗi on mbi ka? to gonga ɓe hokkayam jawabu ko ɓe hokkini se ɓe ɓerni tan. nde ɓe ɓerni ɓe fuu ɓe wi to min kam heƴi mbareego. mi wi to fuu dey min kam nda hujja am ko waɗi mi wi mi tokki. to kanjum bandiraɓe ko ɗumejum fuu ko en waɗata ha duniyaaru en fuu ngam Allah. annabo en Allah ɓe fuu ɓe seniɓe ɓe laaɓɓe. Allah ɗo yiɗi ɓe pat goto goto Allah ɗo nana belɗum. to amma ta en haɓan Allah en mbiya en woodi sembe en wawi en haɓina e Allah. ngam to en mbi en haɓina e Allah en tampini Allah wala bawɗe nden. Allah o mari bawɗe accudumo be ko o wawi waɗugo, anni tokkumo be ɓernde lamde, yiɗu bandirawo maɗa, vallutu bandirawo ma, ko ɗum julɗo ko ɗum irin mojo, vallutumo, hollumo bo ko Allah yiɗi o waɗa, o haɗimo bo ko Allah haɗi. to kanjum min komi wiyata en daru ta en ɓerna, ta en kula, en liŋi Qur'anu, nden en janga Bible bo en laara. ɓawa to nde mi jangi Linjila mi tawi fuu kalimaji je ko woni ko volwa nder Qur'anu fuu mi tawi ɗi nder Bible. ngam bana ha suratul ha Yahaya ko e wiyata wahayi Yahaya, to en laari en yi'ay wakkati darngal nange ɓalway ɗo ha nder Bible on miɗo wiya, ko ha nder Linjila woodi deftere nde wiyata wahayi Yahaya. to kayre on timmitiri haragare deftere Bible. nder Qur'anu ma to en laari en tawa iza zuljilati larbu ziljalaha wakkati man, nden bo iza samsu en tawa iza sama'un fadarat. to fuu suraji ko yecci haala dow haala darngal.
nden to en laari nder bible bo en tawa en fahimta suratu romawa, to en laari ha qur'anu en tawa rum, suratu rum. So fuu ɗum haala ngota on ɗo yaha, ngam man ta en mbiya en ɗo kuɗa, ta en mbiya en ɗo fela, ta en mbiya en ɗo hallina, to en liñu be hakkilo tokkugo annabojo ɗum suɓol, rewgo jawmirawo ɗum yidde. to bandiraɓe, komi wi'ata min komi tuubi mi yari bone na seɗɗa, mi heɓi torra feere feere ngam nder duuɓi 23 komi tuubi ha joni, emin ɗo nder torraji feere feere. ngam jawmirawo mo en huwata, na ngam neɗɗo. to dole to a huwai ngam jawmirawo, dole bo a heɓai shaɗɗum. kanjum to en laari annabo en ma ɓe fuu maɓɓe moyjo on heɓai shaɗɗum. annabi isa o wala ko ɗume o fewai, ko ɗume o felai, ko ɗume o huɗai, ko moye, amma ragare mai noy ɓe waɗani mo? wala ko ɓe mbi'ai, wala ko ɓe huɗai mo, wala ko ɓe fiyai mo. to en laari ibrahima, moy ɗo nana belɗum? muhammadu ma moy o nani belɗum na? ko hidde ko o maya oɗo woya on, oɗo woyana jamare mako. to ɗo on en andata, to a tokkai gonga a heɓai shaɗende, a heɓai felore, a heɓai kuudi. to ngam man suɓol en tokkutu, en larta, musamman bandiraɓe am, tokkiten larten nder deftere qur'anu, ɗaɓɓiten linzila, ayaje linzila ɗo vaagi, ko bible ɗo vaagi nder qur'anu. ngam qur'anu go furqanu mai kayre, linzila ɗo nder maare, tawreta ɗon, zabura ɗon, to bible mai ma ɗum nonon. sa lay ɗum tawreta, linzila, nden en tawai wahyi yahaya e defte bulus e defte annabi isa ɗe linzila fuu nder bible en tawai. to ta en kuɗu, ta en felu, ta en ɓernu, en liñu, en ƴamu, non andal va'i. bana min hami woni, hami ummi wala kiristajo ko go'oto. a yahay yaadu ko waɗata awaji 9 o heɓai kiristajo, goɗɗo kama a ƴama ko woni kiristajo, nuɗɗindo ma biyete anda, non ɗo fakat ɗum gonga on. to amma ngam majum nder deftere qur'an mi yetti allah, mi fotti be annabi isa, mi tabbitini bo kanko on. nden bo ragare duniya bo o wartai, min ɗo rena bo wartuki mako. to o warti o waray o lamana duniyaru, en fu en nana belɗum. to jawmirawo barkiɗina. to mi yetti sosai, bana mi wi inde am Sale. to mi yetti bandiraɓe, allah barkiɗina deidai ko en nani, allah ɓeddina en faamu, en faama no en joɗirta ha ragare duniyaru, ko allah waddi en, no en tokkorto jawmirawo daga wakkati ɗo lutti. to mi yetti.